holi on ko jinnaɗo men Bal Amadou Tidiane jiiɗo aduna nder hitande ujunere temedde jeenayi e nogasi jeeɗiɗi to wuro Mederdra diwan Trarza o wuri wadde capanɗe jeenayi ndungu o rutti e joom makko ko ɗo e Nouakchott to clinique Kisi ñande talatare jeegom lewru jeegu ɓuru juin hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi sanga waktu jeenaɓo jamma hawritta koye sappo e ɗiɗi lewru korka teddundu to jomiraɗo subhanahu wa ta'ala holi on ko Bal Amadou Tidiane mo laamu leydi mum Mauritanie hebli janginowo laati ɗum heptina e ɗum finde mum hande ko jagge mawde e nder gurdam gendindi ndewi e jungo makko janginowo o adi janginde koto magama o rewi mbut to kay haydi kono o ɓooyi jewol e kitali ujunere temedde jeenayi e capanɗe joyi e tati ha o tuti ɗon poƴƴali deftuyoji e pele makko hono waɓeno Diop Saydou Hamidou mo radio Mauritanie Ngayde Alassane woni no haycukko hoorejo radio Mauritanie Wayga Abdoulaye hoorejo kuɓal kees gendijo kisal rendo Diop Abdoul Hamme jagorgal cellal wonino kadi hay jagorgal njulagu e ko nande ɗum e waaɓe hono no nde o ummi jewol o rewi ko bulli o wirti Diadji Binne o yetti Sehil Babi ko adi ko omo toɗɗe économe lycée Rosso o feewi kadi collège kay haydi ha o yettoyi Ayoun ɓawo ɗum o juuri ko ɗo e Nouakchott o ɓartir to jagordu jangde ko e nder hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeegom e jeetati o halfina hono service o woni chef de service ko ɗo député ji pularen ɗaɓɓitta nde o addete radio Mauritanie beele o wawa faccirde kalande hoorejo leydi e dokkirgol kabaruji sabu teskede e makko keɓagol laabde ɗemgal heɓade ɗemgal farayse e pular holi on ko gonnoɗo mantorde lim waktuji montore fuutankoɓe konngol ngol darji coore Bal haali holi e mbawkaji ɗi jomiraɗo lubrunomo ko facciro kala haalande ko nde wawi wonde o waɗata ɗum ko haaɗi haaɗa no nden haalande fotiri e juutedi mum kala ko noon fotirta e facciro makko holi on ko Bal Amadou Tidiane mo radio Mauritanie lawɗinta golle mum gilay hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi o ardina service ɗemɗe gendije woni pular soninke e wolof hande o yehi kadi foftorde makko duumidi hono alteret kono noon o yiɗi ngoɗo radio o ɓamtingo o dardinigo o darjori hen ha yalti keeri leydi Mauritanie taccimayo Sénégal Mali ha Guinée ndeke noon woɗɗude wolde hattande nanede jokkirende ko ngowluno ɗen e nder manditare nde Mamadou Demba Sy yo yurmede Allah woni e mum yuɓɓinannoma ko ɗam ɓanduɗam ƴoogi ɗam ɓunduɗam gollotonoɓe golle aduna daraki koko yirloto yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe e mayɓe julɓe kala waɗa toon poftorde mabɓe